Ardiiɗo lesdi Naajeeriya Bola Ahmad Tinubu waɗi giidal be lise hukuumaji rento lesdi ndin haa faada wato Aso Rock Villa. Nder yaaliriɓe haa Joonde man ni woodi sawrowo ardiiɗo lesdi ɗo ko laarani rento wato National Security Advisor Malam Nuhu Ribadu be ardiiɓe lise soja en lesdi ndin wato Chief of Defence Staff General Christopher Musa be ardiiɗo soja en lesdi be mo soja en ndiyam hawtade be mo soja en asama. Haa fahin woodi ardiiɗo hukuma police lesdi ndin wato Inspector General of Police be nanta ardiiɓe hukumaji police sirru nder be yaasi lesdi ndin wato hukuma DSS be hukuma NIA. Haa yaake jonde man on bo Tinubu umri hukumaji rento lesdi ndin gurtina dabareji kesi ɗi gaddata ragare soyde rento bana ko fe'ata jotta ha diwal Borno be diwal Benue be diwal Plateau hawtade be diwal Kwara. Ɓaawo giidal be Tinubu ko hoosi awaji ɗiɗi, Malam Nuhu Ribadu andini tefoɓe kubaruji haa faada Tinubu holli mettamɓeram dow soyuki yonki yimɓe be jawle maɓɓe haa o wi he'i nonnon o hokki umrore dow dole jami'en rento lesdi ndin gadda ragare majum. Nonnon bo Tinubu umri hukumaji rento majum huuda be gomna en diiwe hawtade be hukumaji pamari ngam wawtugo ɓilla kan. Mr. President is insisting and working so hard to ensure that we have peace, security and stability in our country. We gave him ardiiɗo leddi jinni darnde ngam tabitingo jonde jam be de'ende haa lesdi meɗen ɗo. Min andinimo ko fe'ata, nonnon bo min ɗotani umrore maako haa yillugo nokkuje mbonondaji fe'i musamman diwal Plateau, diwal Benue be Borno. Min gaddanimo rahotowol dow giidal ngal o tefi min gaɗida be ardiiɓe siyasa. Issue of insecurity often is not just federal government. It involves the subunits. They are the ones who are directly with the people, especially. Billaji soyde rento laranay gomnati mobgal lesdi tan larani diwe fuu yi'ugo kamɓe ɓurdi ɓadago be ummatore labbaje haa billaji ɗin fe'ata. Dole ɗum hawta hoore be lamlamɓe dondonu be hukumaji pamari be gomna en. Kanjum ardiɗo lesdi umri min gaɗa min famanimo bo kikiɗe ɗo. The president continued to direct that we should be doing that, and that's what we are able to. And we are very happy, very satisfied with the instructions and the directives given by Mr. President this evening. Iga saare laamu lesdi Naajeeriya wato Aso Rock, Umar Aliyu, ko da Radio International be TV.